Pas du tout, je crois pas. Ok. Comme le film. Hold to go and me. Non, non. Quoi Pardon, Yann. Pas comme ça. Quoi, C'est pas comme ça. Non, c'est pas comme ça. Non, hold to go and me. Où suis-je? Mi dana le dille kawnide. J'entends des sons étranges. Mati ko mawnikina dow koydam. Est-ce l'orgueil qui a conduit mes pas? Holi fof mo woni e toppitade beskam. Qui prend soin des miens? E jomam. Holko banmi. Mon Dieu, qu'ai-je fait? Je peux t'en poser une, moi? ne tawno aade ardane aduna harde ko nafa yiti gurdo ko nafa weta maydo ko nafa yonoto danido kono so neddo nafata nefata naflata ko kanko e nefa poti don bibe hay dammol buri mo tawno dammol so hambinino e sedi nyame ko neddo nyametaaki yartaaki sohla mum tan ko golle balle ko dum o gorko pullado barki woni Umar Sy sawande mo sawani gacci sawata bone sawaton ko moƴƴirete kala ko sawi safle ñu ngale men fartange ko dum woni ko faami ko dum saabi hande ko faaro Afrique ko faaro Sénégal kono ko faaro fulbe wonko Umar haali ene metta noppi bodeji minen mettani min ne tawno Umar ko fierteɗa men ɗo Umar ko jiɗɗa haalde e ko kalɗa e ko jogorɗa haaloyde fof ene weli min ne tawno emin gandi wonde so tawi waɓe ne maayen ni emin lutta yiide ɗumen ine semba ɗo bange nguru ɓaleru kono kadi ene semba ɗo bange pulaw a haali ɗemgal niniwal ngal e plateau ji mawɗi ɗi ganduɗa ma gila dawa dawi ene gasa taw ɗum meeɗa jantede toon ɗum noon ko hollirdemo wonde ɓoyde leggal e ndiyam tagata ɗum wontude nooro ɗum noon min mbima Seydou Sy ne tawno hande so tawi daroɗo ene ƴeewe walla so tawi duttorɗe ene jeewe aɗa wawi sifede duttorɗe ɗe cifeɗa tigi rigui e daroɗe ɗe ne tawno mo wuri gollani hay batte jotto e batte sa jotima e batte aɗa mindaki hay batte ne tawno jotiɗo e batte ala hay batte so neɗɗo ala hay batte noon ɗamintake batte ɗum noon ana jotake e batte min mbima gurdam juɗɗam e battane moƴƴi o film battam lamijo les tirailleurs yimɓeɓe fof no gandi film ono woro nde tawno pittali mamiraɓe men kewɓe o wino e nder oɗon saaha kono noon nde tawno aduna ko waɗi o adara haali golle gadoro haala kawtiɗo haalede kono kala ko jiɗɗa welde yurminade wiyde ko meeɗi yettere ko natti haadi koko menno koko jangtate ɗum ala koɓe mbawi hen ɓe jiiɗi ko herƴinde film o noon kono kala ko Allah herƴinade herƴata Seydou Sy Umar Sy so rap ronkama jeyɗo yo totte moveɗi cukalel cakalel ceganagel cegadeji kange kaliste gaccire yontaɓe le 28 ceyi le 28 holko jogori kewde le 28 sona concert pattam lamijo mo gandanɗa hoore ma ko gorko mo kaɗele kalereji jogori waɗi ɗum noon ko événement renda fulɓe kala ɓe fotiri bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ɗum waɗata ko toon tutude 5 ene wayno biyeji ɗi jalti prévente o yalti kono kadi aussi josi mono yiɗi biyeji kala ene wawi ɗum heɓde ɗum noon jogori wadde ko toon to centre culturel duta 5 bandiraɓe programme uji kewɗi eɓɓama o hono oɗo programme sen belama mbiyen ko boulet wiide ne wawi bonani wiide wawa bonani ɓuuri bonde ko wiide ne wawi taw wawa boyo so tawi a nanimo cikka wonde ko doole darde kono taw ko haqqe haqqilantagal tigui rigui ɗum woni ko jogui machallah fa tabarakallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe fulɓe enen kala kawren duta sec le 28 midi jeeɗu mboɗo mi toon so tawi gueno haaji windaɗo abonné ñoƴƴuɗon to windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumon mi sa ñoƴƴi